No gasa waɗa ɗum habsu ɗon, o inna ɗum ɗo yo won ɗo, yo yimɓe ɓe fof duncitor, si tawi ko gasse duncitore, kafete duncitorgol. Kono fof e muɗum, yo fiɓu ko annuye makko, si jommum aroy ñande goo, sifike fii mum haa tawi ko kañum tigi ni, o tooña, on tigi jonnitay, si jommum ƴanti. O wi, "Wa in intafa'a biha daminaha." Si tawi o naftori kadi ko ko hoccaa ɗo, fahin o, haray kanko jogi, si joom muɗum ari, ƴantii mo. Ko gootum woni o waɗu sadaka, woni ko kanko duncitori, woni o waɗ ɗum habsu, o acci yimɓe ɓen fof yo ar duncitora, fof e muɗum. Si tawi joom mum aroyi, sifanaama, o wi, "Min ɗi ɗon ƴettan, ƴette toon, min ko mi faalaa ko ko majjannoomi kon." Haray kanko hoccunooɗo on, o ƴetti garanti, o ƴettay garanti, o yoɓay ɗum haa o gayna, on tumaati baraaji ɗi wontana mo. So o ari o inni, "No mi muññike, ɓay a waɗi sadaka, alhamdulillahi rabbil alamina." Haray ko ɗum woni ko ɗaɓɓaa kon, ko ɗum woni ko haani kon. Wa in halakat qabla sanati, si tawi noon ko ko hoccaa ɗo, boni, halkike, ko daabe maayi, maa ko piihun kun sumi, maa kun muncike, maa kun acci golde kun boni, ado hitaande nden timmude, aw ba'daha, maa ɓaawo hitaande nden timmi, kono o okkitiraali taw o duncitoraali. No woni ka woni ɗon, bonii ɗon, bi gayri tahrikin, tawa na memmingol dey, o ƴettaali ni o naɓa, o artira, o ɗumanno. Si ɗum boni, o wi lam yadmanha, o fawtataako ɗum haray. Haray o defaaki, tukuloo wiyata defagol, no wiye fawtagol. Wa idha arafa talibuha al ifasa. Si tawi ɗaɓɓitoowo ɗum on, o anndi miran humun kon, al ifas, ko ka ɗum tumbaa ɗon. Wal wi'a e kaɓɓi muɗum ko haɓɓiraa kon, akhadhaha, o ƴettay. Si tawi on tigi yeynitiri, o hocci o yeynitiri, goɗɗo aroy inni, "Ha, min de huunde kaari no majjirimmi." Enne ko e honɗum ɗum wonno? Ko e, wi'a ko e nder carton hu. Hi carton hu ko honɗum koolirano? No koolira kool stak ɗum ɗo. No koolira ɗum ɗo ma ko e booto hu no haɓɓira ɗum ɗo. E fiiluwol boɗewol ma netewol ma haakowol. Ma ko ni koolirano, ko ni o sifoto ka tumba ɗon. E si tawi ko haɓɓa ɗum, ko haɓɓira kon, ma ko koolira kon, si ko bandu waɗa, si ko kool stek, si ko waɗa wo, o sifo ha o laaɓa. Ko feeñi kon, ko wonde be o annda ɗin ɗon ɗiɗi non. Al ifas wal wika. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni mashhur on ka madhab. Ɗum woni madhab Asbigh. Imamul Asbigh e Malikiyankoɓe ɓen, kanko ko ɗum ɗo o ƴetti. No filla e Ibnul Qasim e Ashhab, kamɓe ɓe wi wonde na beeɗi ɗi non. So o anndi gootun e mum, so sifi ka tumbinoo ɗon, mira hunkun, hay si ko ombiraa kon maa ko haɓɓiraa kon, o anndaali. So sifike ko haɓɓiraa kon, hay so yeggitii mbaadi mira hun ka tumbinoo ɗon, haray no ƴettee. Naam, ɗo ko ɗaɓɓaa, ko yo anndo hii o na hottiiɗo. Ko anndiru ɗum. Si o sifike ka tawata ɗum ɗo pellet, si na wannooɗo on, annduɗo on net, waawataa anndude ɗum ɗo, haray mo waawa jonneede. O wi, "Wala ya'khudhu ar-rajulu dallata al-ibili." Neɗɗo o hoccata ngelooba majjumba. Gelooɗi majjuɗi ɗin, ɗin hoccataake. Mina sahara'i, ka buruure. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallama, ɓaawo goɗɗo lanndike mo, "Ene, si mi tawi ngelooba ka tumbere buruure, wula tululu, yo mi hoccu?" O ni, "Ma laka wa laha?" Honno wonduma e mabba? Ma'aha siga'uha Wa hidha'uha taridul ma'a wa ta'kulu shajar hatta ya'tiyaha rabbuha. Muttafaqun alayh. Nelaaɗo maaki, ko honɗum e mabba? Himba wondi e ko e ñaametee mabba, e njaram mabba, yani himba waawi yahande hoore mabba. Mba aray, mba jinday, mba si mba heɓoyi ka mba yara, mba yara. Gelooba no waawi wonde fayda lewru fof hara yaraali. Si yarii no woodi ka mara toon réserve ndiyan ɗan, ƴettira ɗan ɗon seeɗa, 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 seeɗa. E koddori e Allah. O wi terto mba, mba wona ɗon, mba jinda, mba ñaama e huɗo e haako, haa tuma joom mabba ari tawi mba ɗon wo. Terto mba. O wi, "Wa lahu akhdhu ash-shati wa akluha." O wi hino dagani mo non kanko hoccuɗo on, ma kanko neɗɗo on, si o yahi e tumbere buruure, wula tululu. O yi'i dammol, woni ko mbeewa, woni ko baali. No waawi ka o hocca ɗum ɗon, ɗum ɗon waawi hoccude. Ko waɗi ɗum ɗon no waawi, kulloy no waawi ñaawde ɗum heña. Si o hocci ɗum, no dagi kadi ka o ñaama. In kanat, si tawi ɗum ɗon woni bi fayfa'a, fayfa, fayafi, tawi ko e ladde jeere nden buruure. La imarata fiha, tawa ko wurnita alaa e mum, cuuɗi alaa, wurooji alaa, gese alaa, jardinji alaa, hay huunde ko tawata batte banu Aadama alaa toon hay fus. On tigi yahi o tawoyi tumbere buruure ka désert, ka forêt nder, o tawi hino dammu, hino be'um ma hino baalum, ma hino dooku, ma hino gerto. No mo waawi ƴettude. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakuno, si tawi o landaama, si tawi on tigi yi'i dammol ka tumbere buruure. Nulaaɗo maaki, "Innama hiya laka, aw li akhika, aw li dhi'bi." O wi kun dammun ɗon, ko imma an ƴetta kun, ñaama. Ma sa ƴettaali, goɗɗo goo aroya, ɗimmo ma ara kañum ƴetta kun. Si hay gooto ƴettaali, no gasa ndondu ndun, no gasa buutoori ndin, no gasa kanaseeri ndin ara kañum ƴetta. Ɗo, fingol hoccugol ɗo, o yaññaali, no jogii ñaawooje. Ko hoccetee kon, no waɗi nooneeji, nooneeji. No woodi ko hoccetee, laysa lahu sha'nun wala baalun, wala tatba'uhu himmatu awsati nnaasi fil ghalib. Piihoy ko tawata alaa fiira. Tawata yimɓe ɓen, yani yimɓe ɓen fayda ko anndaa kon sunata haa wona e miijitagol ɗum, e ɓe ŋato, e moode ndaari. Hari téléphone on o majji, e moodi. Ɓe waɗi misal, wano bireediwal, wano jiihu, wano tamaroore, wano bomborre. Piihoy ko tawata, yani, manngoore fuu majjira on tigi, leemunneere, e bananaaji ɗiɗi en, tati en, ko wayi tawan non. Wano wiyen 5000 francs, 10 000 francs. Ɗum ɗo, o noone ɗo, hoccuɗo on, so o hendike tun, yo huutor ɗon kisa. Sabu sahaabaajo goo wi, "Rakhasa lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi shay'i tafihi kal habli wal asa wat tamrati yaltaqituha ar-rajul an ya'kulaha." Si Nelaaɗo newni sifa koye piihoy, si tawi on tigi hocci, yo huutoro, yo ñaamu ɗon. Annda, masalan, goɗɗo majjirtaake wano leemunneere, o yiltito ka woɗɗi, o ɗaɓɓutugol, on yi'anaa ɗon leemunneere, leemunneere no futti ɗo, on yi'anaa lan, mi yi'a ɗo manngoore an no yannoo ɗon, naane non ko mi rewaynoo ɗo, on yi'aali nde? Yimɓe fof ndaara men, taw si ɓe laamaaki. Hein? Kono piihoy koye alaa fiira ko, on tigi ƴettu ngo huutora. Ɗo woni goo. Ɗimmun ɗum, koko tawata no waawi wuurande hoore muɗum dumunne juutuɗo. En wii ɗum wano ngelooba, no eɓɓa e ngelooba mban wano na'i, ha nagge hara ko njane, e puccu en, e mban puccu. Ɗiɗo no jogii doole, wona kulli be arta yana e ɗum. Ngaari nagge molanani. Yani, na kullum wo kullum arta yana e muɗum. Ɗum ɗo, si on tigi yo na yo hoccu, yo accu ɗon. No qiisa e ɗum ɗo, piiji tedduɗi njani, ɗi tawata gooto townata, wano kunti madriye. Tawata ko fandi wo ko yimɓe njowo, njeego, yimɓe 10, ƴettata ɗum si dilla ka won ɗon. Haala tawi kunti madriye tawi ni mi hocci terto ɗon. Ɓe yi ɗon wano wa qudurun rasiyat, wano ɗe wureje molanaɗe Allah. Tawa soray wano kilo 100. E ɗen ɗon kadi terto ɗon. Kunti njandi molanangi, tawi moter. Moter no waali ka burure, ka takko laawol, ta hoccu, terto ɗon. Ɗum no wona e ɗon haa tuma joomum arani o. Ani piiji ɗi tawata goɗɗo ƴetta tun wakko nangala mo yaha. Ɗum tan nango hoccugol. Tawi a fa walle la nde, yen jogi oto. Ndaare no jingiren ɗum ɗo na ɓen ɗo ɗum, ɗum ɗo ko majjir ɗum joomum. Accu ɗon. Noone tammo on, ko tawata ko daabe, kono, kulloy toso koye no wawi ɗum ñaamude. Wiɗen noon wano dammi ɗin. Ko noon kadi si tawi jooni hara ko, ay, ko kullum toso kum, kono hikkum firni. Imma hikkum wawani hoore makkum defandugol hoore makkum, ma hikkum wawi wiirude. Si tawi jooni ko wano, kullo wiiro hoy koy, wano jooni on tigi ne'i wano segele, ne'i wano ciilal, ne'i wano ɗum ɗo, ɗum no wawi wiirude, yaha few. Wano gerto e dow ko en mbirtaka heña wiirugol ngol. Ma jooni on tigi ne'i wano safande, ma ne'i wano piyoyi, ma ne'i wano kanaseri. Ɗum ɗo kañum no wawi defandude hoore muɗum. Na hay si koko ne'a, kono sifa muɗum ko woni ka burre kon si nangodiri, sorta e soɓe, holla ya, ko en won fof woni gotum goy. Kala min ko ñiiri mo ene ñamude. Wona kulle. Ɗum ɗo kadi nayi on tigi hoccu. Heddi ko piiji luttuɗi ɗin, wano mbuuɗi en, wano miran hoy, wano téléphone, wano coñci, sifa ɗin ɗon. Ɗum ɗo si on tigi hocci, ko ɗo ko o wi ɗo ko arata ko yo on tigi yeynitir ɗum ɗon hitande. Honto o yeynitirta ɗum? Ka yimɓe moɓodirta ton. Si tawi, presse on no wawi ɗumannare, naɓugol ka Facebook, ma wola ka radio ji, ma ka télévision, ma ka journal windeteɗo, yo on tigi yaw ton o déclara. Si tawi ɗum ɗon fof newaki, ka tumbodire, ka peeraji, ka dennaboji, e haajuji tawata ɗo ko tumbodire jane, o ewno ɗon, o anna, aha, awa ɗo ko teddungal jama on, aray miɗo hocci goɗɗum. Mo wawi wolde jinsu on, miɗo hocci mbuuɗi. Ta naw on, ta wolu naw on de. Ma miɗo hocci gertogal. Gertogal no ari ka amen ɗon. Ma miɗo hocci dammol. Ma ni e ni on tigi wowla ɗum ɗo, e nder hitande fof hara himo yeynita. Na yonti hendu tun o ñaama dey. Yeynitugol ngol kadi o naaka juuliɗo yeynitete. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nani goɗɗo no yeynitira fi ngeloba muɗum ka juulirde. O inni, "Ene, ngeloba an kaariwa. Mi yi'aali mba ɗeɗo balɗe fof. No woodi yiyanɗo lan?" Laaɗo maaki so nani ɗum wi'e ta Allah jonnite, ta Allah hollite mba. On tigi ari ka juulirde, "Awa, nagge an kaariwe, wane. Awa, mi yi'aali nge, nge jaaƴaaki. Ngam gila hanki min yi'aali nge." Haray ko hombo yi'ani mi ka nder juulirde, nder ton. Wona de ka cange, ma ka ngiru. Ka nder juulirde ton, yo on tigi no ta Allah jonnuto on. Mo wi ɗum ɓe piiray. Kono noon ko ɗum l'Islam wi. Ko yo on tigi huɗu mo, ina ta Allah jonnite. Sabu juulirɗe na ɗum ɗe mahana. Juulirɗe ɗen wona ɗum ɗe mahana de. Ko yo on tigi, si an tigi ko on tigi yaw ha yaasi. Ha yaasi o yewno awa ko teddungal moɗon haray, nagge an kaariwe, e min yi'aali nge. Ma piihun an ka hunde kaari no majji. Paɗe an ɗe mi yi'aali ɗe. Téléphone an on mi yaali mo. I? Wonaa jonnugo salli, awa ewneɗo, awa hollitee ɗon. Fi kala ko ɗum ene wuuruɗen. Ay, min hari e faamu an, wonde si tawi wonaa majjiraaɗo on woni e yeynitirde, ko hoccuɗo on woni e anndinde wonde mi hocci, ɓen mi sikkuno ɗum ɗon haray ella alaa, i naata e yeynitirgol. Se yeynitirgol ngol, min ko mi faamuno, ko majjiraaɗo on wiigol, "A, on yi'anaa lan huunde kaari." Kono mi ndaari, mi tawi on Cheikh Ibn Baz en e Cheikh Uthaymin e ɓen kummaluɓe makko baaɓe fof, kamɓe ɓe yaari wonde fof ko gootum. Woni ko hoccuɗo on wowli, no hocci huunde kaari, woni ko majjiraaɗo on inni huunde kaari no majjiri mi. Bal ɓe yehi wonde hay si ko neɗɗo. Ɗon no waɗi khilaaf seeɗa. Hay si ko wiigol a paykun no hocca, no adda nokku kaari. Awa ma paykun no majji, ɓorni kun ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum ɗo fof kamɓe wi wona ɓe ka radio Bonheur to, wotta ɗum wowle ka juulirde. Jooni noon si feƴƴii ɗon, on tigi yeyntiri ɗum ɗo hitaande timmunde. I aali joom mum. Ɗon haray himo suɓina imma hakkunde o ñaamugol, maa ɗum o okkitirgol, e hoore o anniyo si joom mum aroyi tabintini no wirɗen noon, haray ko yo yoɓu. Si tawi ko wano ɗiiɗa piiji, mo waawi, mo suɓina kadi yeeyitugol haa gayna ƴetta mbuɗɗi manka. Si tawi jooni ko dammol maa gertogal, e ɗum ɗon mo waawi yeeyitude. Si tawi kadi ko piiji bonooji heña, ara ko, ara, wano o fruit. Yo noon tigi yahi o tawi saaku leemunne no yani ka sera taraw, ma saaku mango, ma banana, ma pomme, ma pomme de terre, ma basalle. O hocci ɗum. Ɗum ɗo so acci ɗum neeɓi, neeɓi ñolay, ɗum wata wonde hitaande ara bonaali. Jooni ko imma o yeeyita ɗum, o watta ɗum mbuuɗi, mbuuɗi no waawi maraade, o mara. O yeeyinta, ha, miɗo hoccuno saaku basalle de nokku kaari. Ma ɗum, imo suɓina, o, kanko tigi o utilisa, o gollitira. Ma ɗum o waɗa sadaka. Fof e mum noon si joom mum aroyi, tabintinni jeyal. Ɗo haray si o okkaali, haray ko yon tigi yoɓu. Ngol hoccugol ɗo, si tawi on tigi no hooli hoore mum, no anndi faale foolata ɗum, o ñaama ko o hocci kon. No yiɗa, no moƴƴi yo hoccu. So anndi noon ko yette bariijo, ɗum yo accu ɗon, o yaha no gasa. Wonki makko kin, fannin hewtaali e juuɗe makko, no gasa o wawta wonki makko kin. Yo nangol makko yaha no gasa. Kelɗuɗo aroyay ɗon jooni o ƴetta, o hara kanko joom mum hendoto. Bi maana, so on tigi hoolaaki hoore muɗum fii ñaamugol ko hocci kon, yo accu ɗon hoccugol ngol. Si mo hooli hoore makko, no moƴƴi yo hoccu, ɓay ko wallondirgol e hoore moƴƴere. "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Hara ɗon no moƴƴi hoccugol ngol. So on tigi hocci, ko bee o yeynitira. E ko bee o mara ɗum. Wonaa yo hoccu tun o liɓa no o liɓiri wo, yeebbo. E ko yo maandito kadi maande mum nden. O lima si ko mbuuɗi, o lima o annda. Si ko kaŋŋe maa ɗum ɗo, si ko téléphone, o annda couleur on, o annda marque on. O annda piiji ɗin fof, o winnda ɗum e kaydi mum haa gayna waɗa, ƴetta noon o mankoya. Si goɗɗo aroyi lanndo, "Eyi, téléphone an no majji?" Mi nani nde yo jogii téléphone hoccaaɗo. Ii, hato ñinaa mo yaa yurno yo téléphone on to. Mo jogii ga, mo anndi couleur on, mo anndi marque on, e mo anndi modèle on, mo anndi fof. Ii, ko on non téléphone ma majji ɗon, ko on no wayi. O sifo. So o sifike, o ndaari ha, o tawi hii o ɗo. Ɗum ɗo hottagol tun waawata anndugol ɗi piiji ɗo fof. O naɓa o jonna mo. E si tawi ko paykun hocci, ma feetuɗo, ma juunuujo, ɗo haray waliyaaɓe maɓɓe ɓen, ma kala neɗɗo kelɗuɗo, timmuɗo, attiiɗo yiide ɗum wo, ko yo ƴettu e juuɗe maɓɓe manka. Haray no wayi jooni wa si on tigi ko kañum ko e juuɗe maɓɓe hocci, na accitugol ɓe ɗon yeebo. Jooni noon, jeyugol ko ko hoccaaɗo si yeynitiraama hitaande. E wii ɗum ɗo, si ko ɗi piiji limtuɗen ɗo, haray o jeyi. Ɓaawo o jeyi ko imma o ñaama kanko ma o waɗa sadaka. E hoore baraaji ɗin ko oya jeyi. Si tawi ko ka haram, luqtatul haram. Ton kadi haray ko non mo hocci Makka, ma e nder haram Madina o. Haray ɗon kadi so yentiri hitaande o yi'aali haray yo mettu. Kaa ɗon no jogi ñaawoore feere. Ɗon no yeddondira karamokooɓe goo no inni ko gootum, ndaarugol e dalilaaji hunnuɗi ɗin. Woɓɓe goo inni o woye dagaaki. Ɗon ko yonti yeynitir haa pooma. Nde wonnoo Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki ka Makka, emo sifoo Makka, o maaki, "La tahillu luqtatuha illa li mu'arrifin." Dagaaki ko hoccaa e mun kon. Ko majji Makka hoccaa kon dagataako hoccugol sinaa fii yeynitirgol. Ibnu Taymiya no sembini ɗen yewtere ɗo moƴƴi, o yewti ɗon haala labaaka no anndirɗen mo non. Ko ɗon ɗo yowondiri seeɗa ko ñomiti ɗo ko fii ñaawooje hoccugol. Ɗum ɗo ko si tawii ko daabe hoccaa maa ɗum piihun jawdi. Amma si ko neɗɗo, neɗɗo kadi no hocce ka. Tawi si tawii neɗɗo on hoccaama, hoccuɗo, tawɗo neɗɗo no waali, ka tawata si o accaama ɗon o tilfoto, waɗɗike tawɗo mo ɗon on hoccugol mo. Si ko boobo, maa si ko nawnuɗo, maa nayeejo, maa majjondirɗo yimɓe mum few, gereeji no watta ni, tigi doga, paykoy koy doga, majjondira e mawɓe muɗum mo bee, ndaara ka tangini ko ɗo ɓuri raɓɓuɗude ko fii daɗugol mayre nden wo, jokkira ɗon. Mo hocci neɗɗanke waɗɗike mo dankagol, si o mara feere dankagol, jonnugol gasayɓe dankaade. Si ko laamu ngu, maa ɗum neɗɗo moƴƴuɗo, maa ɗum communauté jamaa wonɓe ɗon ɓen, no waɗɗi ne'ugol mo, si ko boobo hoccaaɗo, waɗɗike mo ne'ugol mo, dankagol mo, waɗangol mo ko ɓiɗɗo Aadama hatonjini kon fuu. Jooni non, fii on tigi hoccii mo, o ronirtaa mo ɗum, yani asko alaa hakkunde maɓɓe. No yeddondira moƴƴi non, si tawii ɗum no waawi ronirde sabu ɗum non, ko ronirta sabu ɗum ɗon, on ɗon hoccaaɗo, si tawii wonoyi o heɓii jawdi, o maayi, o accaali ronooɓe, haray jawdi makko ndin ɗon, ko hombo jeyi ndi? Ko julɓe ɓen fof ka Baytu Maali Muslimina ko ton ndi naɓetee. Maanaa jooni, paykun boobo hoccaama, o ne'aama ɗon haa o njanɗi, o faggike, o heɓi, e tawi kono o jommbaali, ado o jommbugol o jiidoo, tun o maaya. Jooni neene makko e baaba makko anndaaka few. O accaa ɓiɗɗo, o accaa ɓeyngu. Anndaaka ko hombo neene gooto makko, ko hombo woni kaaw makko, ko hombo woni bappa, anndaaka. Ɗo hara jawdi makko ndin ko naɓetee ko ka Baytu Maalil Muslimin. O addi ɗo masala goɗɗo goo, ko wiyetee kon al mutlafaati, aw al istihlakaat. Al mutlafaat. Si tawii goɗɗo bonnanii goɗɗo piihun, mo bonnanii goɗɗo piihun, woni ko temmbete, woni ko kawral. Anndi ka jawle fii damaanu on, fawagol ngol, yoɓugol ngol, temmbete e kawral no fota ka yoɓugol. Ko serti ko ka bakkaatu. Si on tigi tewi, o bonni, o yoɓay, himo jogii bakkaatu. Si o hawru o bonni, si joom mum yaafaaki o yoɓay, o maraa bakkaatu. Jooni non ko honno o yoɓirta? Jooni mi fusii téléphone ma. Ko coggu makko on mi yoɓata, kaa ko wa makko? Inna almislu wal qima. Aljumhur ala anna ad-daman yakunu bil misli in kana ash-shay'u al-madmunu misliyan, wa illa fal qima. Si mi bonnanii on piihu, lasli on ko yo mi yoɓitir kun sifa makkun, fotay kun e makkun ter, tew e tew. Téléphone Samsung Galaxy J7. Mi bonni, yo mi addu wa makko. Si tawi sifa makko alaa, tawi jooni ka marché sifa makko alaa, ɗin ɗon ɗi lanniino, on jiiluɗon lanni, haray ko bil qiima. Jooni ko qiima mun on yawmu honde, yawmu ta'addi. Ñande mi bonnunoo mo, nden ñande coggu makko ngun nden ñande, qiima makko on nden ñande, ko ɗum mi yoɓata. Wonaa qiima ñande mi ari yoɓugol. No waawi jooni hara mi bonnino mo, woni lebbi 4. Jooni non ko hannde ñaawaa yo mi yoɓu. No gasa ñande mi bonnunoo mo nden ñande qiima makko on ko 1 500 000. Kono fewndo ɗoo ni, e qiima makko yonata, ɓurata 1 million. Ko honno mo yoɓata? Ko yawmul jazaa'i, ko qiimatu al mutlafi yawmal jazaa'i, aw ko qiimatul mutlafi yawmat ta'addi. Bal ko yawmu ta'addi, ko ñande o bonna. Ko nden ñande, qiima makko nden ñande woni towu, woni joltu, ko ɗum ɗo mi lannda yoɓugol. Kono are ndaaren kanko ko honɗum o wiyata ɗo. Wa man istahlaka ardan, mo bonni piihu, ard, tukulooɓe wiyata kaake, mo halki kaake, bonni piihu, ard, ard ko kala ko tawata na mbuuɗi, objet, kala ko tawata na mbuuɗi, ko téléphone, ko vitre, ko otowal, ko moto, ko suudu, ko kala ko tawata na mbuuɗi, wiyetee ko ard. Mo halki ɗum, bonni ɗum, fa alayhi qimatuhu, no fawii mo qiima mum on. Yetti, ko ɗum ɗo woni mashhurul madhhab, wonde ko qiima on yoɓetee, wonaa mithlu on. Kono Imam Malik ne jogii, ɗum ɗo woni mashhurul madhhab, riwayatul Mudawwana. Ɗum woni konngol Ibnul Qasim e Ashhab. Hombo kadi? Ɗum woodi e buy ko ɗum kamɓe taalibaaɓe Imam Malik e ulamaul madhhab, mashahir, ko ɗum ɗo ɓe ƴetti. Kono Baaji no filli ka Muntaga, mo filli to riwaya e Imam Malik. On ɗon riwaya no yaadi e konngol jumhuru ngol, konngol Al-Hanafiya wal Hanabila wal Shafi'iyya. Wonde ash-shay'u al-mutlafu ay al-mustahlak yudmanu bil mithli in kana mithliyan. Ko wonde ko ko bonna, si ɗum no mari yeru mum, embere mum, bonnuɗo on ko embere nden addata, maanaa ko sifa mum, wa mum net. Si tawi noon wa mum alaa, no wi'ɗen noon naane, yahen noon jooni ka coggu, ka qiima, qiimde. Ka nunɗal Lislaam, ko yoɓirgol yeru on, tew e tew on, ko ɗon woni nunɗal ngal. Si tawi noon jooni, e misal, ko bonnaa kon ko kiɗɗum, sifa jarru mum on netti no woodi, kono kiɗɗum alaa, mustaamal alaa, ko kesum tun woodi. No anndaa, no woodi farqu hakkunde kesum mum e kiɗɗum mum. Jooni téléphone Samsung Galaxy J7, golliraaɗo hitaande, e Samsung Galaxy J7 kadi, wonɗo ka paquet, ɗin ɗiɗi si yeeyidaama, prix on naa gooto. Sa bon, haray tooñe waɗi, ɗo haray wonti jooni laysa lahu mislun. On haray ko qiima on innete, on ɗon fewndo ko o bonna, hari wano ɗin ɗon occasion majji no yeeye jelu. Inne occasion majji no yeeye ton tuma. On tigi ɗaɓɓire yo addu e qiima makko o ñande o bonni mo. Ɗum ɗo on di ard, ko objet ji. O eytintin ɗon, o wi: "Wa kullu ma yuzanu." Kala noon ko no peese, aw yukalu ma no ete. Mo bonni ɗum ɗon, fa alayhi misluhu, ɗum haray no fawi mo addugol yeru muɗum netti. Ko maaro, ma mbahe, ma kaaba, ma kaŋŋe tafeteeɗo on, ma kaalisi on, ma janɗe peeseteeɗe, maa ɗum siman, maa ɗum koccu, agrégat, maa ɗum njaare. Ɗiɗo fof ko hakkunde ko ette e ko peesete. Si a bonni njaareendi goɗɗo, si ko charge camion 10 roues, addoy charge camion 10 roues, jonnitaamo. Si a hibbi maaro goɗɗo sariyaare 10, etu sariyaare 10, jonnitaamo. Sa bonni, a hayki e goɗɗo garam 100 goɗɗo kaŋŋe, ɗaɓɓu garam 100, jonnitaamo. Ɗo ko misli. Ɓay ka etugol e ka peesugol, yeru muɗum no annda. O wi kanko no jooni ka objet ji, wano conci, wano paɗe, wano miranhoy, anndugol yeru muɗum juste, no waawi haray muta'addir, no welataa fii e nokkel ɗin fof. Ko ɗum wasi ɗon on o wi ko coggu ngu jonnetee. Kono si tawii ɗum ɗon e hoore mum, si tawii newike heɓugol yeru muɗum, miranhu, kun ɗo, on ovale wal, ngal ɗo, a bonnanii mo, sifa maggal no woodi ka marché, ko kesal, yaa sooda kesal adda jonnitaamo. Si ko kinngal, haray alaa misli hannde kadi, puisque kinngal ngal e kesal ngal no wi'ude noon, na prix gooto, ɗon haray ko coggu ngun wonɗaa e ɗumannaade. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon. O gayni on masala ɗon, ka mutlafat, e piiji bonneteeɗi ɗin, maa bonirayɗi neɗɗo, no heewi enen ka on tigi bonna toon, non, ɓay mi tewaaki. O karaaka, ɓay o tewaaki. Ta bonnu ngel goɗɗo, fii kala a hawru, karaaka kadi. Ko wi'uɗen kon telen ka jawdi ɗon, ɗon ko be on tigi, ko ɗum waɗi hay si ko paykun. Kun tawata gayru mukallaf. So o bonni piihun goɗɗo, haray alayhi daman. Daman on ko hombo ƴettata, si mo mari jawdi ƴette ka jawdi makko yoɓitire, so mara ka jawdi makko, waliyu makko on ƴetta yoɓa. Hay feeturo si bonni jawdi goɗɗo, wiyataake, "A, ɓay ko feeturo modi tette, an kadi woni wolta, na feeturo bonni ɗum, a reena o." La, feeturo no mari jeyɓe. Jeyɓe mo ɓen ko ɓen ƴettata damanat mutlafatihi. Kamɓe yoɓata kala ko o bonni. Si tawi ko daabeeji ɗin, ko mutlafati majji on, no woodi ko tawata no waawi yaafeede. Daabeeji ɗin, ko ɗi bonnirta kon ñalorma. Ɗon ɗon ko hadar, ko jubaar. Si tawii noon ɗi bonniri, ɗi bonniroyi honno jemma, joom majji accitii ɗi, o artiraali ɗi, o naati ɗi, o fali ma o humi ɗi. Ɗon ɗon ko kanko fawti. Si tawii mo waɗɗi daabe on, daabe on bonniri goɗɗum koyɗe muɗum ɓaawooje ɗen. Ɗon ɗon fawaaki mo. Ndaare, a sikkay ka code de la route, ɓe ƴettu e fiqhu on. Si tawii ko yeeso, ko hunduko kon bonniri, ma koyɗe yeesooje ɗen, tawi jommum no waɗɗi, jommum yoɓay. Puisque ɗon mo waawi naɓirde ni, naɓira ni. Kono so ka koyɗe ɓaawooje, koyɗe ɓaawooje ɗen o anndaa, si latiri ɓaawo ton o mara, ko waawi. Anndi kadi ka oto si ko ari a bootiri mo ɓaawo ton, ɗon ɗon ko an ton anndi. Kono yeeso, si ko yeeso on o bootiri, ɗon ko kanko doginoowo on, ko kanko jogi responsabilité. No jogii ton haala juutuka ko telen ka mummunteeji, bonnereeji ɗin, hakkunde mummunteeji ɗin e tooreeji ɗin, yarli haray. No waɗɗi jon tooreeji ɗin aynugol, tooreeji maɓɓe ɗin ñalorma, jon daabeeji ɗin ayna daabeeji mum ɗin jemma, kaa ko honno ɗum no yaari e aada on e maslaha on ndaarugol, so tawi ko yo howe, maa ko honno aada yaari ɗon, responsabilité si bonnaama ton fow, jemma o ñalorma o ko e hoore jon daabeeji ɗin, ko noon dogiri fer, kay ko e hoore jon gese ɗen, ɗon ɗon ko haala juutuka ton, no jogii dambugal muɗum, hara naa ngal dambugal ɗo. Ko e nder ngal ɗo woni, kono ɓay o yanñaali, en accay ɗon. O ari e masala goɗɗo goo, masala jattugol, al ghasbu, huwa akhdhu mali al ghayri bil quwwati wal qahri min ghayri hirabatin. Ko wiyetee ghasbu ko jattugol jawdi goɗɗo, jattira ndi doole, kono ko aldaa e waggol ko wiyetee hiraaba. Hiraaba ko jamaa mooɓondirgol, ɓe wona clan. Ɓe darto, e ɓe ara ɓe doole, ɓe ara ɓe viola nokkuure, ma ɓe uddita butiki doole, ɓe ƴetta ko ɓe joyi haaju maɓɓe fof, ɓe yaha. Ɓen ɗon no jogii ñaawoore feere, aroyay ka huduudu yeeso. Amma goɗɗo nii tun fotta e goɗɗo tun, o nannga mo ɓayla daande nden, o jatta ko o jogii kon, ƴetta téléphone on, o yaha. Ma o ƴetta mbuuɗi, ma o jaɓa saako, ma o jaɓa motooru ndu. Ko ɗum wonɗen yewtude ɗo. O wi, "Wal ghasibu daminun lima ghasabahu, lima ghasaba." O wi jattuɗo ko o fawtiiɗo, ko o deftiiɗo, to tukulooɓe wi'irata noon, ko o jatti kon. Bi maana, jawdi ndi o jatti ndin, kala wo ko heɓi ndi, problème ko yani e mayri wo, ko kanko fawi, o yoɓay. Sabu on ɗum, Lala sallallahu alaihi wasallam maaki, "Alal yadi ma akhadat hatta tuaddiyahu." Junngo ngon, kala ko ngo ƴetti, no fawii ngo, haa tuma ngo watti ɗum ka ɗum haani waɗeede ɗon. Sa ƴetti jawdi goɗɗo, woni ko ñamaande, woni ko luɓal, woni no gerdi wo, ɗo e a artide inna e hino. Ko heɓi jawdi ndi wo ko Allah ndi torte. No woni noon toon piiji ñaawooreeji Allah no ittintinna toon. Oo ɗoo jattuɗo ɓay ko huwa muta'addin, ko o jaggutuɗo, ko o tooñuɗo, kala wo ko heɓi ndi jawdi ndi o jatti, haray ko kanko fawi. So o jatti motooru ndu, o yahi o yandoyi e mayru, ndu boni, o yoɓay. So o jatti ndu goɗɗo, o naɓi ndu goɗɗo wujjoyi ndu, o yoɓay. Nden kala ko on tigi jatti goɗɗo, on problème heɓoyi ɗon, haray ko kanko fawi, kanko jattuɗo on. Si tawi o jatti jonon tumbere goɗɗo leydi, jattiri nde doole, o darni, gerdoyaama haa laamu ngun jonnitoyi oya. Ko o yangino o waɗi ton kon pop, oya sina anni rambusata mo few. So darnu hara ko suudu étage o darni. Oya wi tappay haa hewta ka leydi. Nokka kadi itta fow. No tawnɗa terrain on non, ko feeno ko jattata mo. Ko non mi faala hettirde mo. Ɗalmaaki, "Laysa li irqin zalimin haqqun," aw "Laysa li irqi zalimin haqqun." Imma o waɗe tanwin, ma o waɗe idafa. "Fa in radda dhalika bi halihi, fala shay'a alayhi." Si tawi noon o artiri ko wujji ɗon kon, hara ko e alhaali mum no o wujjiri noon, huunde waylaaki, huunde sanzaali few. Haray huunde fawaaki mo e yoɓugol, fawi mo bakkaatu jattugol ngol. Hulɓingol oya jatta mo, holla mo doole, ɗum mo jogi on bakkaatu de, ɗo fala shay'a alayhi, tawaaka ɗon. Kono noon o wiyataake ɓay o jattu, o jaɓi, o jattu oya téléphone on, o yahi haa to, kono o artiri kadi o jonni mo. Jooni ɓay o jattu, be o ittine. Be o arti, o watta e téléphone o, o watta ɗon 100 000 francs. Naano mi naɓay mo sûreté. O woye. Ɓay tun o artiri ko jattunoo kon, hay huunde waylaaki. Fuy fawaaki mo, kanko ɗum o wi. Wa in taghayyara fi yadihi. Si tawi noon ko ko o jatti, ɗum waylike e junngo makko. E change-ike, boni, woodi ko boni ton. Fa rabbuhu mukhayyarun bayna akhdhihi bi naqsihi aw tadminihi al-qimata. Haray joom muɗum no suɓina hakkunde ƴettugol ɗum wondude e ɗuytaare mum nden, hara landaaki mo hay huunde yo wattu hoore ɗon. O ƴetti téléphone, hari téléphone on huunde waɗaama, o fusoyi écran on. Jooni, ɗo o wi madhabu on ko wonde, ɗum woni Ibnu Qasim ko konngol makko, riwaya makko ni e Ashhab, ko wonde ko suɓina ko hakkunde piiji ɗi kanko joom téléphone on. Imma o ƴetta, Allah walli ma a hetti ko écran on tun fusi ma ko ɗum ɗo tun ŋappiti. Jooni ƴettu yaha laawol ma. Accida mo e Allah. Ma ɗum coggu makko ngun. O ene jooni mi ɓay tun écran on fusi, mi alaa haaju e makko fes. Ko coggu makko ngun ñande jattuɗaa mo, ko ɗum mi lanndi. Kono ko ɓuri sellude kon, ko fillayee kadi Imam Malik, ko wonde himo suɓina hakkunde gootel e piiji tati. Ɗiɗo ɗiɗi. Ko watti ɗon, o inna jooni mi adday, mi jaɓay téléphone on. Kono non, ko fusuɗaa ɗo ko, coggu muɗum a jonnay lan. Calcule ɗon coggu mum inna, a, écran wano oɗo ko telen 100 000 francs, ma 150 000 francs. O ƴetta 150 000 francs, o watta e téléphone, o jonna oya. Ko ɗum ɗo woni ko selli ko. Ɗo woni insaafu on, nunɗal ngal, hara tooñe waɗaali. Walaw kana naqsu bi ta'addihi khuyyira aydan fi akhdhihi wa akhdhi ma naqasahu. O addu ɗo, ɗo hato jinaano. Sabuna ɗuy jattaande nden. Woni na e tembete jattuɗo on, woni ko e tembete makko fof ko gootum. Ɓay taho ko mahi ko e hoore tooñe, o jattu. So o jatti, boniroyii mo, na e tembete. Ɓay lasli on ko madmun, ɗo kadi ko madmun. Haray fof ko gootum. Ko ɗum o wi, "Walaw kana naqsu bi ta'addihi", si tawi ɗuytagol nde huunde jattaande ko e jaggutugol jattuɗo on, khuyyira aydan, haray joom huunde nden kadi fay ngo suɓinte, fi akhdhi, ƴettugol huunde nden, wa akhdhi ma naqasahu, wat ɗo mazhab on no newni, yo wattidane ko ɗuyti kon, coggu mum kadi yo wattide e huunde nden, o yaha hendo. Wa qad ikhtulifa fi dhalik. O wi no luutondira non e ɗum, no min ni non woɓɓe goo no inni, ko yo ƴettu huunde nden tun, wondude e ko ɗuyti ɗon kon, kono na yo lando yo ɓeydane coggu ko boni ɗon kon. Woɓɓe inni o, ko be o ɓeydane. Hakkunde muɗum ma wi'e yo yoɓu coggu ngun. Yo ya jooni ko o jatti kon, yo yaadu e muɗum. Kono jooni ko coggu ngun ndaarete, coggu ngun ko jelu hawrata. Taban ka ndaarugol ɗon coggu ngun, accidataake e maɓɓe kamɓe ɗiɗo tun. Si ɓe accidaama, jattaaɗo on, o ndaara e mone ko jattaa kon, o waɗa coggu moolanaangu. O tooñay. "Faman i'tada alaykum fa a'tadu alayhi bi misli ma i'tada alaykum." Si tawi ko jattuɗo on kadi inna yo waɗu coggu, kan kadi na yo o ɗuɗɗinta. Ko ɗum waɗi ko ahlul khibra, ko annduɓe fii muɗum, neutre ɓe, ko ɓen landete, ene, wano o téléphone ɗo, onon ɓay ko yeeyoɓe téléphone ji, ɗo humpiti fii ɗum ɗo, fii kala o ko gollitiraɗo, wano oɗo jooni onon mo yeeyi on o, ko wano jelu soodoton o. Ɓe inna, ha, on tigi inna min, o, si mi sooday o, mi yoɓataa mo ɓuri haa sabakaari. Ɓe inna awa, gasi. En maanditike, hii, ɓeeɗo ko ɓe inni ko 1 million. Feƴƴen kadi ka goɗɗo. Innan o téléphone ɗo, o ko wonaɗe waɗande qiima, wonaɗe valideede, valeur mum. An si tawi ko a soodoowo hakkunde ma e Allah, si a sooday o ko jeeri soodata, o ƴetta o ndaara o inna o, min o, ko ɗuuɗi o, ko ɗuuɗi mi yoɓantaa mo ɓuri 1 million 200. Mantuɗen. Oto wi 1 million, oto wi 1 million 200. Feƴƴen ka goɗɗo goo, on no kadi holle mo. No gasa on no wiya 900 000. Ko en ƴettoy hakkunde ɗon. Ƴetten ka 1 million hakkunde tagidirji ɗin ɗiɗi. Ko non woni ko haani kon, haray nunɗal waɗi. Jooni non ko jatta, no waawi hara ɗum ko ko waawi rimude, ko ko yaltinta intérêt. On intérêt mo ɗum yaltinta, ko hombo jeyi? Wi'en goɗɗo ko suudu goɗɗo o jatti. Suudu ndun, woɓɓe no luwi ton, kono o jatti ndu few, o halori. Location ko ndun e yaltinde kon e période tan fewndo ko oya jatti ndu, ko hombo jeyi? Ma on tigi jatti leɗɗe goɗɗo, jatti jardin goɗɗo, leɗɗe no rimude. Période ko o jatti kon tawa ɗo e oya hettutude, haray leɗɗe ɗen ɗon ko rimata kon ko hombo jeyi? Ma ko yette sojo an on tigi jatti. On non no gollude, no yoɓe, no heɓude. Haray kon ko woni e gollude heɓa ɗon, ko min jattaaɗo on jeyi, kaa ko kanko jattuɗo on jeyi? Wa halumma jarra. Wano non. O wi ɗo, "Wala ghallata lil ghasibi." O ghalla ɗo, maana, revenu, ma nafoore ko ko jatta ɗo kon ko woni e yaltinde kon, ray u mum on, jattuɗo on ala fes, na jawdi makko. "Wa yaruddu ma akala min ghallatin aw intafa." O artiray, o jonnitay mo o jattuno on. Ko o ñaami kon e nafoore ko ko o jatti. E wisi ko jardin, ko leggal o jatti, leggal ngal rimi, o yahi o tetti, o ñaami. O jonnitay mo ɗen dinɗe ko o ñaami. Aw intafa ma ko o naftori. Ko o naftori kon, ko o huutori kon, piihun kon si ko téléphone. O huutori, maa ko kerihun, maa ko burmet, maa ko himpaare, maa ko moto o dogini, kala ko o gollitiri ɗum ɗon, hemo haani jonnutude e coggu mum, coggu ko naftori kon. Woni konti wano ijaara, konti kira, no wawi wasi tawi jooni ko o luwuɗo. O jonnitay mo ɗum ɗon fof, calculte inne jooni wano ndu motor ɗo. No gollireede par jour, e ndu waaway naatde wano jelu. Enen a nduɗo motor, so tawi ko gollowo tigi tigi on, ñande ɓe mo waawi wallinde 50 000. A o jattirno himo jogin toon lewru. Mo, no waawa, e tawi himo doginde no waawi ka o taxe coggu ko motor no gollata kon e nder lewru ndu. Ko ɗum woni ko o faandi ɗo ko. O wi, "Wa alayhi haddu," no fawi mo hidde kanko o jattuɗo, "in wati'a," si tawi o yottike, si tawi o jattu korɗo, o jattu korɗo goɗɗo, o ƴetti mo tun, o watti mo e suudu, o woni e huutorgol. O waɗete hidde, puisque ko zina. Si tawi tabiti, no zina tabitirta noon, e janngo e hiddeji ɗi yeeso. Si tawi wonde jaka o waɗi mo zina, haray ɗo o watte hidde. Hidde on e ngaroya yeeso, si tawi ko mo jomba e mo jombaka, ko piigol ɓe lewru 100, gorko on raɗe yaltine ɗon hitaande. Si ko jombuɗo e jombaɗo, ko wargol ɓe. "Wa waladuhu raqiqun li rabbil amati." Si tawi ɓe o yiidi e o yottike o korɗo ɗo, o ƴetti reedu e nder ɗum, hari o jattimo, o halorimo toon, o ha o reedinimo. On ɓiɗɗo ɗon, o wiyata, "Joni gasi, mi jonnitima joni korɗo ma on." Kono noon so o jibini, ko o jibini ko joni mi hettay. Korɗo on e ɓiɗɗo mum o yaaday. On ɗon wonoyi o woni maccuɗo kadi, jon korɗo on. No wawi mo jatti nagge goɗɗo. So on tigi jatti nagge goɗɗo, nge yahi nge rimoyi ka makko toon. O na yo arti nenewe nge toon, inna, "He, min ko nene mi ƴettuno. Gon ɓikkun ko ga kon ko rima, ko min jeyi." O woy, o natti nenewe nge ɓiɗɗo on, ɗo kadi ko wona noon. "Wala yatibu li ghasibil mali ribhuhu." Fof ko ribhuhu ka no waɗi nokku ray'uhu. Hein? Ribhuhu, hein? Ribhuhu. Tayyib. O wi laaɓanta jattuɗo jawdi, laaɓanta mo tono jawdi ndin. Hatta yarudda ra'sal mali, ha o artira hoore jawdi ndi o wujjuno ndi, ala rabbihi, ka jommum. Si tawi goɗɗo wujjiɗo joni 100 millions goɗɗo. On 100 millions, o yaha o njulora mo. E nder lebbi tati, o heɓa ɗon tono wano 20 millions. Joni noon taw on 20 millions ɗon daganaki mo, laaɓanali mo few, taw wi joni ɓay ɗum ɗo 100 millions makko ɗo, mi nattay ɗigoy. Kono o 20 millions ɗo, salla jaɓi ɗo ko min jeeyi, mi ñaamay. Ɗi dagi tantako mo ha o natta 100 millions on, o jonna oya, o inna, "Ha, ko mi jattata ɗum, ya andi, ko mi jattuno. Kono mi huli Allah, mi taw, ta mi yaade ɗum laakara, mi artiri. Kono noon, mi hari mi golliri ɗigoy, ɗi yaltini 20 millions." O inno gasi, min ɓay mi hetti ɗum ɗo nene, o ngara ɓikkon kon no warri toon o, min ko ɗiɗo ma pinnomi, ɗo haray laaɓanimo. Kono so inni, "Awa, joni Ɓay a jattano ɗi, hiɗa anndi ko doole holluɗaa mi. E kanji e ko ɗi rimi kon fop, ko ɗum mi faalaa hettude. Ko yo arti fof o jonna mo. Ko yo artir o jonna mo. Ɗi maana ɗi dagantaako mo sinaa tuma oya newni, dagini. Ɓay ko jawdi oya. Jeyɗo tono on, ko kanko jeyi, jeyɗo neene on, kanko jeyi tono on. Li annahu lam ya'dhan lahu fi taqlibi. Qallaba, yani o wayliti, o itti mbuuɗi, o soodi marchandise. O ittoyi marchandise o soodi, o wattini mbuuɗi, ɗum wiyetee taqlib. Jawdi ko noon ɓeydorta, ko bee ndi waylitee, wayle, waylitee, tayla, wayla, jogiiɗo ƴulɓere ko wuli. Sa acci tun nokku ngootu ndembi, ɓeydataako. Sa ƴetti ɗo 1 milliard a naati e coffre-fort, a fermi, kon si a udditoyi ko tawata ɗi fuuni, a tawata ɗi ɓeydike toon hay 1 franc. Ko taglibo on, sarfo on, ko yiltindirgol ruula, ko ɗum watta haa ɗi ɓeydoo. Idan, o yangike, o ruuli, o ƴetta ɗi, o naɓa, o sooda e marchandise, o rondo, o naɓa, o yeeyita, o waɗani, o wattani, o waɗani, o wattani. O heɓi, o lakkaama, o tampi. Kono hay ɗon ɗi laaɓantaa mo taw, haa tuma oya wi'i, "Awa jooni mi newni." Fii kala, "Awa jooni mi newni" on waɗi ɓaawo taho o faggitike ɗi. Kono ɗon laɓɓinoyay ɗi, haɗa problème alaa, si oya newni. Walaw tasaddaqa bi ribhi, kana ahabba ila ba'di ashaabi Maliki. Hay si non oo ɗoo jattuɗo njulori jawdi ndi o jatti ndi, yiltiti, natti hoore e ko jawdi ndi o jattanoo ndi, oya newnani mo ko o njulori kon tono on. O wi yoga e taalibaaɓe Malik, ɓe inni menen ko ɓurani men wurinta o ñaamu ɗum ɗon few. Fii kala oya newni, parce que fewndo ko o faggotoo hari no harmi. Fewndo ko ɗi heɓotoo, hari ko jawdi goɗɗo. Ko ɓaawo ɗum ɗi heɓoyke ɗon, oya inni waɗi mo ibra, inni awa jooni min mi accidiima e mum, mi newni. Ɓay fewndo ko ɗi ɗaɓɓetee fewndo ɗon hari ɗi harmi, yani dagagol ngol ko ɓaawo ɗum artoyi, ko marɗi jilɓayee. Yoga e renti ɓen e taalibaaɓe Maliki ɓe inni no wela men ɗum ɗo yo waɗu sadaka. Kono ko selli kon so o ñaami, haray ella alaa e mum. No dagani mo. Wa fi babil aqdiyati, no ka dambugal fii ñaawooreeji, shay'un huunde min hadal ma'na, e ɗum ɗo. O ɓeydoyay ɗum ɗo, en janngoyay to fii babul qada, e dambugal fii ñaawooje. Ka ñaawooje pooɗondiral no woodi toon, no woodi ñaawooje goo ko yowondiri e wonkiiji, ñaawooje goo ko yowondiri e teddule, ñaawooje ko yowondiri e jawle. O yewtoyay toon fii ɗum ɗo, mo jatti ñaawoore fii jattugol ngol e ko, est-ce que himo duwa yaggineede, mo duwa yoɓineede, so waɗi ɗum ɗo, waɗi ɗum, o ɓeydoyay e hoore ko woni ɗo ko ka dambugal toon, inchallah, yo Allah newnu tawno en haa janngo e ngal dambugal ɗon. En torike Allah, yo Allah faami en diina kan faamu selluɗo, o arsuki en kadi gollitirgol, o jaɓan en ko golluɗen kon, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Si? Si o seeri sonna makko, o artiri mo adi edda on timmude. Si konte ɗe ceerta. Woɓɓe lanndi wo mo seeri sonnaajo mum, o artiri mo ada edda on lannugol. Si tawi kon ko seeri mo ɗon kontete cergal. Ii. Moƴƴi non. Aray kon, compteur o marki 1. Hay si non o wi'u, "Mi accitiima." Wina, "Mi artiriima." Hara hay miniti gooto lombaaki hakkunde mum goy. Yo an ɗon compteur o marki woni 1. Haray accita artiran ko luttani mo ko gootum pet. Naam. O wi kadi o si o tiini sonnaajo, himo e nder eddagol. Maa ɗum o joɗɗini mo eddagol, tawi kon ko ɓe ceerta. Mo wi'i sonnaajo muuɗum, joɗɗinii mo edda. Ma o wi'i mo, ha, o wi'a mo, "A anndi ko e nder edda wonɗaa?" Ɗon kontete accitugol, hii. Ɗon ɗon ko e konnguɗi accitande. So on tigi wi'i tun, ɓay edda watta, accitugol waɗaali. Ɗo si tawi woɓɓe no wi'i, wano Shafi'iyankooɓe ɓen, Hanbaliyankooɓe ɓen, ɓe wi'i on tigi o aniti yunawwa. Mo wi'i ɓeyngu muɗum ko e nder edda wonɗaa. O lanto ene ko on ɗum anniyiɗaa e ɗum. So inni, ah, ta on lanndo. Sonnaajo wonɗo e edda ko on ɗum na ko faanda, ko haray ko on ɗum anniya. So anniyike o wi'i ko accitugol, ɓe wi'i haray woni accitugol. Kamɓe ɓe inni alkinayatu zahira tahtaju ila niyya. Woyi fii kala, ani ɓarindagol accitugol feeñugol ngol. No woodi ɓarindagol accitugol, hara ɓarindagol ngol no feeñi, fay ɗin konnguɗi gollitirtee o ko fii accitugol. No woodi ɓarindagol hara no woɗɗiti seeɗa fii accitugol. No golliree accitugol, no golliree anngal accitugol. Wano wi'ugol yahu ka mon. No gollitiree accitugol, no gollitiree anngal accitugol. Kono wi'ugol jooni anti bari'a, anti khaliya, anti batla, anti batta. Taƴi fes hakkunde men. An ko a humaaki hay nokku. Gol alaa e daande maa koy. An a alaa moodi koy. Ma on tigi na, min mi alaa ɓeyngu. Ma wi, na a ɓeyngu am. Ma wi'a mawɓe makko ɓen, so yii ka okkitire, okkitiro, okkitire. Ma wi'a ɓen mum, ɗaɓɓu moodi nani. Ɗiɗo fuu ko ma wi'gol, mi naadiima edda. Ma buumano lam. Ma dagaaki ka mi yi'a ɓanndu maa ndun. Ɗiɗo fof ko nooneeji e accutugol. Imam Malik kanko wi'i ɗiɗo fof kala ngol wi'ɗaa ɗo woni tati hakkunde mon lanni, tuma goɗɗo goo jomboy mo. Ɗon Imam Malik ka telen ɗon no satti haa feƴƴiti. Luttuɓe inni o, kono Abu Hanifa wi'i ko gootal kontete, kono ko ba'in baynuna sughra. Ko bee, sa wi'i a artiray mo, wi'ata ko bee tuma goɗɗo jombi mo, acciti mo, kono non ko bee ngal humite hakkunde mo. Imamu Shafi'i, Imam Ahmad wi'i o, on tigi landete, ene, ko honɗum faandiɗaa e ɗum ɗo? So inni min, a, ko sama kala tun, na mi wowli tun, naade ma ɗo, miɗo anni accitugol mo few. Ɓe wi'i kamɓe kontetaake accitugol. Woɓɓe wi'i kontete accitugol, kono accitande wootere himo dowa artirde mo, o wi'a mi artiri, na bee dewgal humite. Wala kulli ɗin konnguɗi ɗen ko rentagol muraadu moƴƴuru, wi'ugol naadi ɓeyngu mum edda. Taban enen, goɗɗo lantaake ɗum, so wi'i mi naadii ma edda, enen ko woɓɓe goo landetee ɗum, no serti. Si enen ngol konngol ɗon ko sarih fi talaq. Ko konngol jooni feeñungol e accutugol. Few, no wayi wa ko Aarabe wiyata kon tallaqtuki, aw anti mutallaqa, aw anti taliqun, ko gootu. So enen ko ngol konngol ɗon woni, ngol ɗon ɗon e duncitorde fii accutugol sonnaajo. Ngol woni sarih. Naam. O, woɓɓe, o wi'i, woɓɓe goo ɓe yi'ay si tawi julde darneede, si sallijo fuɗɗike darnude, woɓɓe ɓe immataako fewndo sinnama saffa. Ɓe habboto haa tuma sallijo hewtoyi wi'ugol, "Qad qamati salatu," ɓe immo fewndo ɗum, si tawi ko sunna. No woodi e sahaabaaɓe waɗiraynooɓe non. Ɓe immike wo tuma sallijo wi, "Qad qamati salatu." Ari wano e sahaabaaɓe ɗiɗo, ɗum no filla e maɓɓe. No Imam Malik kanko o wi, o yi'aali ɗum ɗon few. Jumhur en no wi an, wonɗo e darnaade julde nden, ko fewnde faalɗaa immotoɗaa. A immike ado salli fuɗɗaade darnugol. A immike fewndo ka sallijo woni e darnude ɗon. O hewta kadi qamati sala. O acci haa o darni fes, so, si immiɗaa. Ɓe wi kamɓe la farqa. Hadisaaji ɗin. no holli wonde ɗum ɗon fof no dagi. Si tawi hara almaami o, ko iwo o yaasi, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si tawi no himo arde, so o yaltiti, ɓe immo. E no holli wonde salliijo, e no almaami no ara daro haa hewta ka fuɗɗoto juulugol ɗon, tawa salliijo on no ɓaawo to, puisque Bilaal innano wonde wota attolande ka aamiina. Holli wonde Bilaal no darna haray mo yaasi, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no nder. Kanko e sahaabaaɓe makko ɓe. Maana ɗum ɗo mi ali sunna, waɗɗo taqyid ko bee ɗum ɗo tun. Ɗum nan ko newi noon, annda mi annda si ko Anas ɓe giti ko sahaabaajo hombo, sahaabaaɓe ɗiɗo, kamɓe ɓe imminoke wo tuma hewti wiigol qad qamati sala. No woodi atharji goɗɗi goo e ko yowondiri e mawdu on. Al amru waasi, hunden no yaaji, no newna. So on tigi o acci haa qad qamati sala to o immi, so o immike ado ɗum ɗon, foppu hino dagi, sahaabaaɓe waɗi no foppu e muɗum. Wa billahi tawfiq. Kadi o wi'ay woɓɓe ɗo, si no rondi fure no teddude, woɓɓe ɗo no immo daro haa fure no teddude, so tawi ko sunna. Woɓɓe wi wo si tawi iɓe yi'a si tawi fure no feƴƴineede, no rewde feƴƴa, fof immoto daro. Wol immagol ɗon ko sunna, ii ko sunna non. Kono no yeddondira si tawi o monta ka o montaaka. Rasul sallallahu alaihi wasallam o hayno fure no ara, o immi. Ɓe inni, "Ah, ɓuri naajuɗo ni ko alyahuudujo." O wi, "Kere wonaa wonki. Kere wonaa wonki iwi ɗum." Maanaa ko teddingol wonki iwki, kin ko Allah tagunooki. Ko Allah tagi ki. Ko sabu ɗum. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki si tawi on yi'i fure, wota on jooɗo haa fure on feƴƴa, ma o walline. Si tawi ko haa ɗon o arata haa o walline, ta on jooɗo, ma o feƴƴa. Kono yi'aama ɓaawo ɗum, hadisaaji tabiti wonde sallallahu alaihi wasallam o yi'i fure no rewa. Jooni noon, karama ko ɓe yeddondiri, est-ce que ɗum ɗa monta? Woɓɓe wi monta. Woɓɓe inni o ko takhir, ya suɓina, sa faala, immoɗa. Sa faala, jooɗoɗa. Ko ɗum ɗo ɓuri wonde ko takhir, ko a suɓinaaɗo, sa faala, immoɗa, sa añi, jooɗoɗa. Ko ɗum ɗo karamokooɓe, muhaqqiquna en ko ɗo, ɗum ɗo ɓe yaari e muɗum. Naam. Ko goɗɗo wi o, goɗɗo no addi compte ka woni makko, kono alaa numéro makko, o wi ko honno ɓe. Ah, goɗɗo addi mbuuɗi ka compte Orange Money makko, o jogaaki numéro makko, o ko honno ɓe. Ah, goɗɗo addi compte, on addi Orange Money mbuuɗi ka compte makko, kanko compte makko Orange Money. Jooni noon on adduɗo mbuuɗi ɗin, transfert ɗo mbuuɗi ɗin, o jogaaki numéro on. Ko honno o watta? Ɗum ɗo woni ko hocca. Ya'khudh hukma al-luqata. Yo maru. Si tawi ko mbuuɗi ɗuuɗɗi, montant ɗuuɗɗo, si tawi ko seeɗa, 10 000, 20 000, 30 000, haa 50 000, fof mo waawi ñaamude. So ɗum ɗon, neɗɗo o sunataako haa ko ɗum ɗon yehi. Kono si tawi no ɗuuɗi, 100 000, 200 000, yo maru. Si tawi woni hitaande, o heɓaali jurol, o heɓaali, o anndaali few ko honno ɗi hewtirta e joom muɗum, e junngo joom muɗum, haray no dagii yo waɗu ko wi'ɗen kon ɗo, mo hocci ko waɗata. Ɓen anndi noon yette ɓeya ɓen, si tawi ɗum yewti wi'de, "He, no hannde hoore am weli." Goɗɗo, "Hannde mi utti ɗo, mi tawi 300 000 no gaa." He, o heɓi goɗɗo. Hay si ɓe nodditi goɗɗo, ko ɗum wanno falji o inni, "Mi falji, mi naɓi ɗon mbuuɗi." O inni, "Ali barka." O ɗannini téléphone on few. Allahul mustaan. Juma. Jooni noon ɓe waɗay, ɓe yaaray e 13 juula. Yaha, ɓe yaaray e 14 heures juula. Tawi si ɓe noddi ɓe, ɓe fof maɓɓe yo heɓay ko juma. Ɗo ko juma. Ɗo ko juma ɓe juula. Maani juulugol juma laawi ɗiɗi e juulirde wootere. Sabu fanɗugol juulde, mi faami. O anndi ɓee ɗoo lanndal ngal ɓe lanndii ngal, gasa ko wonɓe gaɗa to, juulirde ka ɓe woni ɗon, no faaɗi. Wano juma, ɓe fof ɓe heƴataa juulugol ɗo juma nde wootere. Jooni noon ko honɗum ɓe watta? Woɓɓe ara wo e 13 heures, ɓe juula juma, ɓe yaha. E woɓɓe goo ara e 14 heures, ɓe juula juma, ɓe fillitoo. Ko masala keso, masala mo mi aali fayda ko wi'a e muɗum. Kono si tawi ɓe juulɓe 13 heures, tawi waqtu yoni, ɓe heɓi juma. So woni ko darura, woni alaa fes heƴataa, ɓe alaa e nokku juulɓe, alaa takko ɗon few, e nokkeeli goo, e leyɗe ka tawata leyɗe juulɓe, juulɓe ɗen sukka. Aray no faaɗi haa feƴƴiti. Si ko sabu darura, fii feere alaa, haray ella alaa, ɓe waawi, ɓe ɗa, ɓe juula, ɓe yaha, ɓe kañ kaɗal juula. Alaa ko haɗata e mum. Kono si tawi no woɗɗi, masalan, ndi juma, si tawi hakkunde ma e ka juma on woni ɗon no woɗɗi, tawi a tampay yahugol haa, no sella ka juula ka suudu maɗa fana. Wano wonɓe e leyɗe goo, e ca'e goo, leyɗe ɓe wonaa julɓe, taway juulirɗe no woɗɗi haa feƴƴiti. Waawi yaa ɗo hara ani 10 à 15 kilos, ta hewtaali ka juulirde woni. Si tawi ko sifa wano ɗum, na obligatoire tun be immoɗa accita haaji ɗi fof ɗo yaha ɗo ƴetta terenje, ƴetta otoje, ƴetta yaha, yaha hewtoya. Sa waɗi no moƴƴi, kono haray waɗɗaaki ma. Ɗa waawi juulugol fana ka ma. Yo noon si tawi woni on fof yo woni e nokku takko ɗon e juulirde. On alaa juulirde, so wonaa kun juulirkun ɗon no faaɗi haa feƴƴiti. Si tawi no woodi ka woɓɓe wona yaasi, no sella ka woɓɓe wona yaasi, nokkel ɗin fof yaa ɗon tarawje ɗen, ɗum an, ɗin cuuɗi ɗon, ɗon fof, no waawi wonde ɗon juula waɗa juma gooto. Ɗum noon ɓuri moƴƴude, ɗum noon woni lasli on. Si tawi no woni alaa, yaa jaa, hay ko biro ɗum ɗon newontaake, ɓe newonta e système maɓɓe on, e sécurité maɓɓe newonta e juule ka yaasi, ka tarawje, ko biru nder ɗon pet, nder ɗon noon heƴata, fayda hay feccere meɗen heƴata. No sella ɓeeɗa juula, ɓe yalta, ɓeeɗa kadi aɗa juula. Qiyasan e waqtuuji luttuɗi ɗin. Ko ijtihaadi mi waɗi, mi anndaa masala mi hata mi ɗaɓɓutugol mo seeɗa. Naam.